On yani walla on yanaali? Non, mi trouvi gooto. Hay gooto on trouvi ali. Jooni kono enen sa moɓindiri lacciri buy, kono nata. Ɗum ɗo miɗo waawi on haalande, ara na ko nder vidéo. Daro, ɗa waawi nde ko fitori buy. Na fitori. Kadi ko pulaar, fitori buy ko pulaar. Na fitori buy innete. Voilà la famille, hannde kadi yen ko terrain, hay jooni taw son ronkaali men ronkata. Jooni noon hannde noon ko baabaaji lannda ɗen wonɗen arande ɗo. Mi nani noon ɓe mari hoore, ɓe mari ganndal, ɓe mari question ji ɗi ɓe lanndoto. Min kan noon ɓe nanngondiri hannde e Américain lanndoto ɗon quoi. On jaaraama. On jaaraama. Yo maake on no? Min ɗo maake Abdoul Kadri, ɓe nalan AGK acteur. AGK acteur. Kono woni jooma TikTok on fen ɗo ni? Ah oui, machallah, alhamdulillah. Lannde mon ɗen fen ɗo taw, min numa yimɓe ɓe no ndaarde no moƴƴi quoi. Ah, merci beaucoup la famille. Ane, min kan noon no woodi ko mi faala on lanndaade. Ah. Ok, jooni alaa problème, jentima. D'accord. Lacciri si moɓindiraama, kono no innete e pulaar? Lacciri si moɓindiraama, kono no innete e pulaar? Ko lacciri buy. Honno? Lacciri buy. Ii? Ko lacciri buy wiyetee. Ok, ɗon on ɓe waawaali anndude. E nana français seeɗa? Eyi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kono wolete français? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ii, kono wolete français? Ɗum ɗon mi anndaa kono wolete français. Goɗɗo si janndi ko village, janɗo ko village on, ɓe namo villageois. Janɗo ko saare on, kono ɓe nata? Janɗo ko saare on, kono ɓe nata? Hara ko honno, ko pulaar ka français? Ko, non. Kono min innuma, janɗo ko village, kono ɓe innata mo ko villageois ka. Villageois. Janɗo noon ko saare, kono ɓe duwa innude mo? La capina. A faami? Lannotooɓe ɓe annda ɓe yani. Ɓe anndaali hay gooto. Question ji men ni fof, ɓe anndaali hay gooto quoi. Non, na ɗum noon de. Minen anndi, mais no woodi piiji goo ɗannata hoore ma, haɗa sattini lawurde. Sattini wol ko feewi. Faami, daro. Lacciri buy si moɓindiraama, kono no innete? Ii, jooni noon, ko lacci, lacci. Lacci innete quoi. Ko lacciri. Oh, oui. A wowlay, parce que on, o, ɓe wonda posde question ɓen ko télé ma, ɓe ɗon, hiɓe laɓɓinde haala maɓɓe kan. Eh, abo, sa moɓindiri lacciri buy, kono no duwaɗa innude? Hara ko lacce, lacce innata. Lacce, lacce. Astagfirullah, a wona lacce, lacce. Parce que, sabo, sa itti ɗo lacciri e ndu ɗo suudu, a itti e ndu to suudu, a itti hawtindiri. Donc, ko lacce, lacce innata. Lacce, lacce innete. Jooni si ko lacce, lacce, yo waawi wolde ko commentaire ji. Min ngo miɗo anndi, na lacce, lacce innete. O wonɗo lanndaade ɗa on kadi no anndi le, na lacce, lacce innete. Jooni noon ɓe hedditiiɓe ɗa kadi, ɓeɗo yo juge ko commentaire ji. Ɓe winnda ɗon, si ko lacce, lacce innete, ɓe wolana men ɗon ko alaa fabi. Karamoko en annde, ɓe yanii di, o yanii ka. Eh, ko lacce de innete, ka ko ɗum. Na lacce. Eyi. Ok, jooni mi alaa problème. Jooni. On yani walla on yanaali? Non, mi trouvi gooto. Hay gooto on trouvi ali. Jooni kono enen sa moɓindiri lacciri buy, kono nata? Ɗum ɗo miɗo waawi on haalande, ara na ko nder vidéo. Daro, ɗa waawi nde ko fitori buy. Na fitori. Kadi ko pulaar, fitori buy ko pulaar. Na fitori buy innete. Si en gayni émission men ngo, miɗo waawi on haalande. Mais hara na ko nder vidéo. Alaa problème. Jooni si en gayni émission o, a haalnay lan hara wona fitori buy. Na kadi koko inɗa ɗon. Eyi. On yani walla on yanaali ɗo? Non, min becci. O beccini quoi. Giɗo jama, ferme-moi.